يرنوي فصل نعم كيرول نعم سنة لمسافر نعم سن نام الحال دنيدو نعم غير عاس به تو دنgal ngal o wona o dannoraki pour wofoyde Allah o dannori tan ko rewoyde Allah o dannori ko yiiloyade ko dañi o dannori ko jokkoyde endam nani e fal aasi gofɗo bihi kal aabigi ko wayno gaaƴiɗo jinnaɓe wala a faami aabigi ga faami dogɗo khalifa muɗum wala aqu walla gaaƴiɗo jinnaɓe wal qaadi ɗariqi walla jaaɗo en taƴoya lawol la yusanna lahul qasru ɓeeɗo cunninaka ustude e julde mumen wala laahin wona ɗanniɗo kadi ɗanngal kadi fijoyde limo jarratin faamide attanazzuhu waɗoyde promenade e ko nandi hen ɗum ɗon hay sunno o ɗannima kene wona ganduɗa kiloji ganduɗa ha joni 49 addantamo wiyede yo ustu nani ɗum noon o wi usta noon faamide ko arba'ata burudin taw o yeehi kene wona ganduɗa ha joni ɓuɓɓeje nayyi nani arba'ata burudin taw woni ɓuɓɓeje nayyi faamide wa huwa arba'atu farasahin ko farsahuji nayyi wal farsah noon sala farsah goto ko salasatu amyalin kiloji tati woni e muɗum nani wal mil goto ko alpha zira in ko ujunnaji ɗiɗi zira alal mashhuri e ko lolli nani yo taw noon ganduɗa walaw bi bahrin hay sinno koye maayo o ɗannoro zahaban taw jaagol ngol tan faamide woni ganduɗa ha joni de yolde nde woni kene yahane faamide miluji faamide kiloji 49 ko ɓuuri ɗum ɓusidat ɗum woni ko fandiri taw kadi dufa'atan wahidatan ko lawol gotol faamide wona omo waɗa taraddudu ala ko yeehi tan o felliti yaade ruccinde ala hen nani sa nani yo ustu noon ko ina adda so tawi o ɓenni al baladiyu wuro ngo woni ngo albasatinu o ɓenni guese wuuro ɗe ɗo goni ɗo almaskunati ɗe ganduɗa ko koɗaɗe o ɓenni wuro ngo o yalti guese ɗe o yalti sincanuji mabɓe ɗo hankkadi so waktu yoni tisubare o koko ustere takkusan o koko ustere gueƴe o koko ustere goto hen fof wattete ko darde ɗiɗi woto uwilat tawlama aidan kadi ala mujawasata haw ɓenna wuro ngo kene wona salasata amyalin kiloji tari nani bi qariyatil jumu'ati taw ko wuro ngo ganduɗa ko wadgo juma ko maw ɓenna ha wona kiloji taw ɓenna kiloji tari ɗi sababu nde ganduɗa gurel tokosel so hodde wuro mawgo faami wuro mawgo ne waɗi juma hakkude makko e gurel tokosel ngel ko kiloji tari wonɓe gurel tokosel ngel ene waɗɗi ɗumen yaade juma faamide ɓaade ko kiloji tari woni hakkude mabɓe e juma o ɗum waɗi ceerno wi woto uwilat tawlama aidan kadi ala mujawasati e ɓennude salasate amyalin kiloji tari ɗi bi qariyatil jumu'ati taw ko wuro ngo ganduɗa ko wadgo juma wal amudiyu sa nani noon ha yalta wuro ngo ha yalta guese ɗe ɗum ko tawata ɓe ganduɗa ko hodɓe tere suuje e to suuje e kuɓeje sengge wala amudiyu so tawi noon ko hodɓe caaleje e tibaji yo ɓen ɗon hillata hu jomum so ɓenni hella muɗum ɓenni leegal mumen tan hankkadi so waktu yoni fuɗɗoro ustude nani wal faami wan fasala walla ha serta gayra huma ko wona ɓeeɗo nani wona koɗɗo e wuro wona koɗɗo e ganduɗa ha joni de cuuɗi huuro nani ko wayno koɗɗo e dow hayre walla koɗɗo tan e lekki ɗon kadi so yalti ɗon tan hankkadi so waktu yoni ne wawi ustude nani yo qasru ustude noon ruba'iyatin julde juulete noon nde darɗe nayyi watte darɗe ɗiɗi nani yo nde ustate nde ceerno wi waktiyatin faamide taw waktu muɗum yoni aw walla nde o rewete ɗo ɗum nde omo wone ɗanngal o arti joni wuuro ɗum woni aw fa'itatin fihi walla ko patoraɗo e nder ɗanngal he so hay sinno arti nder wuuro somo yoɓa o yoɓata ɗum ganduɗa kon julde ɗanngal ngal wanumi nani ɗum noon de tawata tan mataw ko ɗanniɗo ɗanngal jeeri ceerno wi wo in nuutiyan hay sinno ko gawowo nani wo in nuutiyan hay sinno ko gawowo no yimɓe joldata ɗo e laaɗe tan e nder gueeƴi ɗin jaaha ɗo e kene yahana kiloji temedere ko nandi hen jomum ene usta nani hay sinno ko nuuti ko gawowo o yaade bi ahlihi e koreji makko ila mahallil badi faade nokku ganduɗa ha joni de baadiya ɓe jeehi toon ganduɗa ha joni eɓe gawya e nder maayo ɓaade kay ɓe jeehi ko ɓuuri kiloji 49 e koɓe ustoɓe nani almahallul mu'tadu li badi il qasri nokku ɗo ganduɗa ena aadora e ustude nde faamide so ɓenni ɗon tan ko fuɗɗoro ustude
nani yo ɗum woni ceerno wi la aqalla wona ko ɓuri ɗum famɗude nani wona ko ɓuri famɗude noon arba'atu burudin ko ɓuri famɗude burudeje nayyi ɗum kam wiide no usta hen yahrumu ene harmi wa tabɗulu ene bona in kasara ha so ussi fi 35 milan ɓe jeeyi tan ko kiloji ganduɗa 35 ko ɗum woni ganduɗa ha joni de yolde hakkude makko e ganduɗa e wuuro mabɓe nde so ussi ɗon ke faami julde makko bonat nani wata sihha ene sella so tawi ussi fi 40 milan ɓe jeeyi kene wona 50 kilo ɗo kam so ussi ganduɗa julde nde bonata nani eyyo a faami de ɗum woni ceerno wi illa so wona faamide timmani 49 kilo kono so ussama ene sella illa ka makkiyin makkiyanke de ene sella fi khurujihi li arfat nani nani dey eyyo fi khurujihi li arfata ɓaade o yalti omo fayi arfa o kadi kañumne ko ussowo nani eyyo lil hajji wonande hajjoɓe a faami wo rujuihi walla omo ummi arfa omo arta ɗo kadi ceerno wi ko ussowo nani eyyo a faami de ɗum woni ceerno wi wala raji'un li duniha wona noon faami nde o yahara nde ko kiloji nogas nde o artara kadi ko kiloji nogas walla nde o yahara nde woni kiloji 49 kono nde o artara nde noon laawol ngol rewigol ene rabbiɗi faami ko kiloji nogas tan ala o ustata hen nani eyyo ɗum woni wala yagsur usra araji un duttiɗo bada safarihi min mahallin ummarade nokku faami sawa'un kana waɗanan am la foti ko hoɗorde makko walla wona mi duni ha bada timmani to arba'atu burudino nani eyyo ceerno wi ɗum ɗon noon faamide duttugol ngol walawli shay'in nasiyahu hay sinno ko jejjiɗɗo hunde eyyo o yeehi e ɗanngal makko ha o woɗɗoyi e faami ha o dañi kiloji nogas o siftori kanko de mataw wonko yejjiri wuuro mabɓe ko wayno dantiri walla ko nandi hen o ruttiri faamide ɗum adda waktu o yonimo e laawol addantamo wiyede omo usta nani ko ma timma tan zahaban o ko ma timma ruju an o ko ma timma ɗum woni walawli shay'in nasiyahu hay sinno wonko yejjiri wala aadilun wona oñiɗo an kasirin ga laawol daɓɓol ngol ɗo laawol ene focci ene juuri faami ene woɗɗi so rewi ɗon ma woni kiloji 50 mankude ɗiɗi kono so rewi ngol ɗo laawol ko kiloji nogas tan o rewi laawol daɓɓel ngel ala ustude waɗɗa tum nani yo ceerno wi bila usrin ɓaade ka o rewi laawol daɓɓol ngol ko alda e ngantu ɗum kay ustude ala hen nani wala ha imun wona ujowo faami dey ujowo andi won ujde de yaade tan ne yiiloyo ɗumɗoji yiiloyo kuɗoli walla ko nandi hen nani eyyo a faami de egguɗo tan ley faamide wuuro men tan ene yaaha ene waɗa egga hoɗa oɗo kadi kañumne ustata nani eyyo a faami de bimujarrade anil asli wal waɗani sa'ihun fil biladi o yeehi tan o ɗannima e leyɗele o suwata o dottande hoore makko ɗo fayi komo aray ngo wuuro ɓenna o aray ngo wuuro ɓenna e oɗo kadi kañumne ustata nani wa ɗalibo ra'yin walla jaaɗo yiiloyade ñoomre nani jaaɗo yiiloyade ñoomre e faamide jawdi makko jogui omo yiiloyo to huuɗo woni walla ko saret makko jogui omo yiiloyo to ñoomre woni ɓaɗo suwa andude taw holto fayi o anda beele ma o heɓ ɗum ɗo ɓatti walla heɓata ɗum koto woɗɗi oɗo kadi ustata illa an ya'lama qad al masafati qablahu so wona taw omo andi ñoomre nde to woni to eɓe gandi ma won ɗo e butel mil eɓe gandi soɓe jettaki butel mil o ɓe keɓata ñoomre nde to woni to goɗɗugol ngol ko noon wayi eɓe gandi kam ko famɗi fof faami de kiloji 49 ɗi kam faami ha joni de ɓe taƴat ɗum nani ɗum ɗon noon on kam ne foti ustu kono wa amma o mono yaaha tan o waddima saran makko walla o soggi baali makko o anda taw ɗo fayi o anda beele ko ɗo e jolof walla ko nandi hen ala o ustata nani ceerno wi wala munfasilun yantadiru rufaqatan wala munfasilun wona jaltuɗo galle mumen heeɓi garage ene jooɗi ene faadi seheme o jogori ɗannodade ɓe ene cuwa arde omono jooɗi omo faadi mbade ɓe cuwa yaade so waktu winima ɗon wiyata omo usta nani mbade omono faadi ɓen o anda ɓen walla omono faadi oto o anda oto arata ko subaka walla ko kikiɗe walla ko joni ala ustata
nani yo illa an yajzima bisayri dunaha sona taw o felliri hankadin faamide soɓe ngari ko jaho soɓe ngarani ko jaho o felliri hankadi nani o noon so fuɗɗima yaade so waktu yonima tan ko usso nani ceerno wi wa qada'ahu dukhulu baladihi so tawi o naati wuro mabɓe hankadin ko ussanno ko o dartin watta timmin nani ɗum noon de yataw kanko nanni hoore makko e nder wuro he ceerno wi wo in birihin hay sinno ko henndu duñimo haw natto e nder wuro e o ƴeewi tan ƴiwonde sa yi tan o ƴeewti o tawi ndeke yo kanko de ko yahanno ko arta e nder wuro mabɓe ko timminowo nani yo a faami illa so wona mutawaɗɗinu ka makkata so wona koɗnoɗo e wuro o wayno makka o hoɗno nani o hoɗi ɗon ha woni dumun faami caggal ɗum noon rafada sukna ha o eggi ɗon o hoɗoye banggueji goɗɗi o hoɗoye leyɗele goɗɗe walla guure goɗɗe to ɓuuri woɗɗude joni noon wara dia o rutti naawiya safara nani o rutti o ari ɗon o wirti ɗon e makka o ari ko ɗannade o wirti ɗon ha fuɗɗi woɗɗoy tan e hendu ndu soggima ha nattimo e nder makka he hay sinno omo wowno ɗon hattama o suwa yettade wuuro makko nani yo ɗum woni naawiyan omo anni a safara ɗanngal nani gada o hajjati walam yanwi o anni yaati igamati wonde wuuro he arba'ati ayyamin balɗe nayyi fa yaga suru omo ussa nani yo nani ceerno wi wa qada'ahu o taƴi ussugol ngol dukhuluhu waɗanihi aw makani zawjatin dakhala biha faqat nani wa qada'ahu omo taƴa ussugol ngol dukhulu waɗanihi so natte wuuro mabɓe nani o natte wuuro mabɓe ɗo hankadin ussugol ngol ko timminowo aw makani zawjatin walla o are wuuro walla ko gurel ngel joom suudu makko nanɗon joom suudu o dakhala biha faqat taw o naddino e muɗum wona mo humanno tan nani on so tawi lembel makko humanno ɗum tan guila ñande to noon ɓe cuwana ɓe cuwana taw naddude ala hay so ari ɗon ko koro ko usso hoto nani yo a faami ɗum noon yataw de ka faami kanko nanni ɗon hoore makko ceerno wi wo in birihin hay sinno ko hendu halibatin fooɗima faami de ɓaade kay o anniyenoki ɗum faami ko usso hoto nani yo a faami ko in kana dukhulu birihin ghalibatin waqad faami de yo hay sinno ko ɗum wa niyyatu dukhulihi walla o anni yima nadde ɗo henna o anni yi ko wonde ɗo e nder ɗanngal he o anni yi ganduɗa nadde ɗo e nokku mabɓe he walla o anni yima e nder ɗanngal he so ari gurel ganduɗa ha joni de joom suudu makko o ko ƴagowo ɗon ɗo kadi o ussata nani ɓaade omo anni yi nadde ɗon kono walaysa baynahu wa baynahul masafata nani koddiren joni gurel ngel woni ɗo hakkude ɗo e neema nani ngel woni ɗo ko neema koɓe wirtotoɓe ɗon joni noon hakkude ɗo e neema timmani 49 kilo walla faami ha joni timmi 49 kilo kono mo anni so ari ɗon omo anni wonde ɗon so ari ha ɗon faamide hakkude makko e ɗo ummi ɗo eɗo joom suudu makko woni ɗo faamide wonani 49 kilo so ari ha ɗon wiyetake o musso ngari kay ummademo to wuuro to fayto e wirtademo gurel ngel joom suudu makko ngel woni ɗo ɓaɗomo anni jangde ɗon o ustata hay lawol he tawa suwa yettade kiloji ɗi to yo a faami ɗum woni walaysa baynahu wa baynahul masafata nani taw wonani wuuro ɗo ummi ɗo faamide e gurel ɗo joom suudu makko ɗo jogori wirtade o ƴaŋa ɗo hakkude makko e ngel ɗo hakkude mabɓe e ngel ɗon gurel yolde wonde ɗon nde timmani 49 wadde o ustata nani ko adi omo yetto ɗon so waktu yonima o timmino nani walla woniyatu iqamati arba'ati ayyamin sahahin nani walla o anni o are ngel ɗo gurel o anni yima wonde ɗo balɗe nayyi celluɗe balɗe nayyi nani yo o annima wonde ɗo balɗe nayyi nani yo balɗe nayyi noon mustamilun ene mofti ala 20 salatan julɗele nogas faman dakhala so tawi o naati qabla fajiri sabti ko adi ganduɗa ha joni de ko adi fajiri faamide ñalawma aset nani ko ñalawma aset faamide ko adi salata ne yono o naati wuuro he naawiyan omo anniyi al igamata wonde ngoɗo wuuro ila ghurubi sulasa'i ha ñalawma talata kikiɗe ñalawma talata ndeno anniyi yaltoyi nani wol khuruju o yaltoya faami qabla maghibi safa'i ko adi ganduɗa ha joni nduulon mboɗo won kono ene mbirno ñande talata nde
lam yanqadi kasruhu nani ha joni ko ussota sabu timmani nani li annahu wa in tammatil arba'ata ayyam hay sinno timmi balɗe nayyi lam yajnib faami alayhi isrina salatan o dañani julɗere faami ha joni de nogasde nani sabu juulani ɗon gueeƴo a faami ceerno wi ɗum noon faamide walaw bi khilalihi hay sinno koye nder ɗanngal makko he hay sinno koye nder ɗanngal makko he faamide o ari gurel o wiyom wona ɗon balɗe nayyi o anni woni ɗon balɗe nayyi o timmino nani walaw bi khilalihi hay sinno koye nder ɗanngal he illa al askara bi daril harbi awil ilmi biha adatan lal iqamata nani illa al askara sona taw ko kono l'islam ene kaɓetano faamide ɓe ngari ɗo henna ene wawi ngoɗo wuuro ɓe poola ɗum balɗe tati ɓe jaaha ene wawi ngoɗo wuuro ɓe poola ɗum balɗe ɗiɗi ɓe jaaha ene wawi ɓe donka folde ɓe gona ɗo fodde yontere ene wawi ɓe gona ɗo fodde lewru ɓe ganda no foti ɓe jiiɓata ɗo kamɓe nde pooli ɓeɗo fof koɓe ɓennoɓe ɓeɗo kadi kañumen ustat tan timminta saabu ɓe ganda nde ɓe jogori yaade nani ɗum woni illal askara sona taw ko kono bi daril harbi e galle haare awil ilmu biha walla ina anda ɗo aada tan no aada yaari arɓe ɗo fof ko famɗi fof kam ma gonɗo balɗe nayyi ko wayno jomumen so gari madina ko famɗi fof kam balɗe nayyi gonat ɗon walla so gari makka ko famɗi fof kam balɗe nayyi gonat ɗon walla ko wayno ɗaifene ko nandi hen ɗo kadi jomum koko timmi nani yo a faami de lal iqamata wona noon anniyaade tan ganduɗa ene wona ɗon faami ko ganni yiiɗo omo wona ɗo omo yiilo gandal walla ko nandi hen oɗo kay ko timmino